amine ɗo e liggeyaji blouse scolaire e nder programme amen gondo ɗo non en wayno hande koy dernier jour yiɗi min goni parce que vraiment min goni koy nawtude machinaji ɗi e min badi ɗo balde chapanɗe tati e jeegom amin ɗo enam e nder centre oɗo amin ligo blouse aji ɗi état o hokkuno pour les tailleurs du département mo Goudiri e liggey o non min ji hen weltare parce que sa ndari ɗo e nder 15 commune mo Goudiri ene ɗo e nder oɗo atelier ben fof eɓe ɗo chaque commune min ɓami hen 2 personnes ha 3 personnes yimɓeɓe pop beltima kadi minen min paltaki o min paltaki o kadi ene waɗi hay jolfuɓe wonɓe ɗo e nder wuroɓe jeeyaɓe Touba jeeyaɓe Thiès jeeyaɓe Kaolack jeeyaɓe partout e nder Sénégal ene gari ñodde ɗo kono ɓen pop min noddiɓe e fedde he ɓe gara ɓe denda wonno hande tayereɓe fof jiidi yumma e baaba wonno ɗo ko wiyete 57 machine capanɗe joyyi e jeeɗiɗi machine wonno ɗo min ñooti ɗo enam ko 24,000 e limore pular ene wiya ujunaje nogas e nayi e capanɗe jeetati ɗum ñoota ɗo enam min kokkono hen noon ko dat daɓɓo seeɗa gati 21 jours min mbiyano kono liggey o ne muusi ɗum tagi ɗum addana amen yiide liggey o no heewiri ni minenne kadi min keeɓi technique ɓeydude yimɓe ɓe erango min kuccirta e laamu Sénégal ko ha joni hono ni woni politique de développement parce que hono ni so woni sene leydi kono mbirunomi ñanden ni tan ɗandugal pour wiide aɗa yaha aɗa ya ɓamo e laaɗe aɗa ɓamo e ɗum ɗo e wonta joni noon état marché ji ene ɗo enam e nder Sénégal ko wayno police ko wayno douane ko wayno élevage blouse aji fof ene ɗo enam e nder Sénégal pourquoi état wawa hokkude ɗum sukaɓe Sénégal mbawa daranade ɗum parce que sa daari minen ɗo enam komin ñoota ɗo komin ñoddi ɗo ko nde autorité ji ɗi gari nde ɓe mbaɗi amen félicité